الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande ñalawmare jumɓare sappo e jeeɗiɗabre lewru ramadana hijira annabijo meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi yaadore be jeegore lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ceedayi en ɗon nder fassurgo deftere allah teddunde, en ɗon nder suurawol bakara, en ummiran dow ayare mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. جمراوي مثل يرو الذين بين ينفقون صدقوا أموالهم جولة في سبيل الله دوداول الله كمثل يواجبنا مثال حبة وبره أنبتت فني 7 سنابل cammeje jeeɗiɗi fi kullu sumbulatin ha kala sammere fuu 100 habbatin gabbe temerre. wallahu jomirawo yudaifu oɗo sowana liman yasha'u mo o muuyi. wallahu jomirawo wasi'un o peeciɗo alimun o anduɗo. ayare ɗo nde wari nder jumla ayaje solnoje mumini en haɗo sakkugo jawle maɓɓe haɗo fi sabilillahi. wahidiyu nder modiɓe asbabu nuzuli o wi ayare ɗo ko jippini nde sanadi sahabo en ɗiɗo kanjum seydna usman ibn affan be seydna abdourahman ibn awf. seydna usman ibn affan ayi o jawmu jawdi, nden bo o laati kanko on shiri konu saɗende jayshul usra. annabijo sallllahu alih wa sallam wakkati ɗaɓɓiti ɓe ngara ɓe shirya konu ɓe dilla, sahabo en ko moƴƴo ɗo wadda fodde bawɗe muɗum. nde ko moƴo ɗo wadda fodde bawɗe muɗum to ton seydna abdourahman ibn awfin o wardi ɓe dirham 4,000. dirham kanjum woni ceede ɗe cardi. o wardi 4,000 o wari o rufi ha yeeso annabijo sallllahu alih wa sallam. annabijo wimo allahuma barik lahu fima aqa wa ma abqa, allah barkiɗin mo ko o hokki be ko o lutti. nden kanko seydna usmanu o nani annabijo wi ɓe wara ɗum sadka fi sabilillahi. nder annabijo wi ɗum sadka fi sabilillahi ɗo
annabijo sey wi'ata man jahada daysha al usra falahu ljanna. Noni goɗɗo shiryi konu saɗende ɗo to goɗɗo man oɗon nder aljanna. Seydina Usman wakkati ɓe wartinimo dimlatteri mako, dimlatteji mako diga leddi Sham, geloɗi ujunere be ko ɗi rimdi be ko ɗi mari fuu, o lori o hoosi pucci temerre, o wari o hawti o waddi ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam. Nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam o lori o hoosi ceede e dinaru, ceede kangeri dinaru ujunere, o waddi o rufi ha yeeso annabijo. Annabijo hoosi ceede may ɗo waylita. Annabijo ɗo wi'a ma darra usmanun ma fa'ala ba'da al yawm, wala ko torrata usmanu kala ko o huwi fu ɓaawo hande ɗo. To ɗo sey laati ɗo ɗon nder sababu nuzuli ko jippini ayare man. Woɓɓe feere sey ɓe mbiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam sanadi man o waɗi ka do'ango seydna usmanu, o waɗi ka wi'ugo seydna usmanu allah yerdomo, allahumma inni raditu anhu farda anhu, allah ammi yerdimo usmanu ambo yerdumo, allah ammi yerdi usmanu ambo allah ami yerdumo. Sanadi ɗume? Sanadi dedei siryugo mako jeyshal usra. Kono man waɗi wakkatiyel saɗede. Nende nde waɗi wakkatiyel saɗede bo wakkatiyel jawdi mari daraja, wakkatiyel ɗa wurtugo. Kanjum on ko seydna usmanu zamanuji fitina nde wari, ɓe wari ɓe hippimo ha saare mako, ɓe paddimo ko watta ba ñalɗe 40, o wurtayi, o yaray ndiyam. Nden o waɗɗi dow mahol saare maako, o wi ɓe moftanamo sahabo en annabijo, ngam ko nden zamanuru may juuti. Nde zamanuru juuti jotta kana sahabo en warti gotel gotel, sey o mofti sahabo en pat. Nder man o yecci fablu maako 10 ko o mari ha islam, wala mo mari ɗi sey an ko feere maako. Nder maaji o limti 2, o wi miɗo fanir on be Allah, on sheedi nyande annabijo wi man hafara bi'iru ruma falahul jannana. ɓe mbi ɓe sheedi, o wi to o irti ndu, hankon irti wawru man, o soodi babal man, o irti biiru ruma. Kanjum waɗi ɓe ɗon mbiya usmanu, ha nani inde usmanu pat sey a tawa ɓe ɗo ɓaranimo ɗume biiri. usmanu fu fulɓe sey ɗo wiya mo noy biiri, ngam sanadi ɗume, ngam seydina usmanu o soodi biiru ruma. Biiru ruma ƴissama ka kalolluka en ɗo mbolwa ka ɗum wawru on ndu yahudujo mari no. Nde yahudujo man o mari ndu, madina bo ndiyam saɗi warti wala ndiyam belɗam si ha wawru may tan. Yahudujo man sey o waɗa ceede nawɗe, to nde waɗi ceede nawɗe warti wawru man, yimɓe yiɗi sodugo amma yiɗi ndiyam sey soda be ceede nawɗe. Seydina usmanu sey o nani annabijo wi to ni goɗɗo soodi wawru ɗo oɗo mari aljanna, sey o wari tawi yahudu, o wi yahudu soranamo. Yahudujo sey sali, sey o warti ɓaawo ñalɗe seɗɗa sey o numi ha o waɗa hikima, so wi yahudu may soranamo reeta wawru ma, mana ɗo mari hande kanko bo oɗo mari jango. Yahudujo may sey yerdi, ngam kañum ko nufi ɓe gaɗanta nafusu. To o waɗi ceede caggal fu kaza, seydina usmanu bo ɓedda, to sey ndiyam nawa. Sey seydina usmanu o waɗi ɗum jawdi ɗundi, seydina usmanu sey soodi, sey waɗi ñandere mum fi sabilillahi. Yahudujo oɗo mari reeta wawru, ñandere mako sey ɓe acci warugo soda ndiyam. Yimɓe pat sey ɓe yaha ɓe ñaɗa ñandere seydina usmanu, ɓe hebbina hajeji maɓɓe ko yata ɓe ñalɗe 2. O jooɗi faɓɓi sey wari tawi seydina usmanu, seydina usmanu soɗita wawru man. To seydina usmanu sey soodi ndu fu sey waɗi ndu fi sabilillahi. To wawru may ndu ɗo lutti ha hande, kayru on e wiyata hanko nder sahabu annabijo sallallahu alayhi wa sallam pat kuɗe maɓɓe dari. Amma seydina usmanu hanko nde o lolliri sakkugo jawdi makko fi sabilillahi, ha hande Allah ɗo lutti jawdi makko. Wawru man be babal ko taarigal ba ko seydina usmanu soodi, ɓe ɗo aawa dibinoje may to ɗe hiiɗi ɓe yibbina, ɓe lora ɓe waɗa goɗɗe feere, to ɗe yibbi ɓe lora ɓe waɗa goɗɗe feere. Ɗo yaha ha dawla usmaniya wari, dawla usmaniya lori sooditi babal man be ceede dibinoje man, lori ɓeddi yejjingogal. Jotta waɗi dibinoje ko watta bana ujuneje ko watta bana 10,000 woni ha babal man. Ujuneje ɗo ɗon wurtina dibinoje man ɗon wurtina ɓikkon, ɓe soora ɓikkon man, ɓe mofta jawdi man. Ha yahi wari zamanuru meɗen jotta al saud, ɓe mofti dibinoje babal man, ɓe dingi sorugo dibinoje man, ha ɓe maɓɓitini mo seydina usman, ɓe maɓɓitini mo account. Oɗo mari account mako je usman ibn affan, wisaratul awqaf, ministry je zakka kañum on hakkilinta
ngesa man nden yehi warti jotta ɓe ñiɓanimo funduku oɗo mari hôtel hôtel ɓe ɗo jippina ɓe ceede man ni ɓe ɗo firlita ɗe ɗo yaha yeeso ɓe gaɗine kaci tati ɓe ɓeddana dada ceede hacire woore bo ɓe satka fi sabilillahi hacire woore bo ɓe waɗa imar ɓe waɗa maintain mana ɓe woɗɗina deɗi jawdi men ɗiɗo dilla yeeso no sey laati han ko seydna ousmane diga wakkati annabijo sallallahu alih w sallam yerdi mo waɗanimo doɗo ha hande jawdi mako ɗon hande ko acciri duniyaru ɗo tefa duuɓi ujunere be 100 amma ha hande jawdi mako ɗo yaha fi sabilillahi ɗo woɓe feere wi ɗon nder fassara ayare ɗo ngam jamirawo wi masal alladina yunfikuna wala fi sabilillahi misalu sakkoɓe jawdi maɓɓe ha fi sabilillahi ka masali habbatin ɓe waɗi misalu maɓɓe bana misalu wabbere ambatat sab'a sanabila balagatul qur'an yeccayma wabbere ndeyere ko kuma ha toye ɓe waɗata wabbere ma to amma ko a famata ɗo wabbere wurtinore sammere 7 sey nde laata nde suɓande nder awdi nden bo nde heɓa nokkure awetende nden nde heɓa hakkilanego babal mai bo ngal laata ngal ɗo mari konal to ɓe awi wabbere man wurtinan ɗo mari ƴombe 7 ɓe wi ko ɓuri waɗugo non yaɗiri ko duhnu kanjum ɓuri waɗugo irum man a awan gota sey wurta cammeje ɗuɗɗum kala ha sammere fu to wurti ƴombe 7 kala ha ƴombere fu ƴombal fu ɗo wurtina gabbe noy gabbe 100 ɗo dow misalu mana goɗɗo to hosi dinarure woore o waɗi ha fi sabilillahi to dinarure ɗo nde nandidi banaga wabbere on goɗɗo hosi nde aawi wabbere mai wurtina ƴombe 7 kala ƴombere fu wurtina sammere cammeje 7 kala sammere fu ɗo mari gabbe 100 ayi nden gotel o aawi hokkimo baraji 7 to haɗo ɗo hollama gotel a watta fi sabilillahi amma jomirawo sowante 7 ɗo nder woɓɓe modiɓe sey ɓe rammiɗini haɗɗo ɓe mbi'a kala ko a wi gotel fu to ni haɗum fi sabilillahi on baraji man salata ko 7 amma abdoulah ibn abbas wi kalimawol jomirawo tokkini ɓawo fi kulli sumbulatin 100 habbatin ɗo fistika ngam jomirawo wi wallahu yudaifu liman yashau jomirawo ɗo sowana mo o muuyi ha wigo jomirawo ɗo sowana mo muuyi ɗo abdoulah ibn abbas nder sahaba en o wi ɗum ɗo yaha cowi man yahan diga 7 ha yaha yotta alfay alfin bo kanjum on 2,000 nde ujunere kanjum on ko en wiyata jotta 1,000,000 diga 7 ha yotta 1,000,000 ha ɗo on wallahu yudaifu liman yashau woɓɓe feere nder modiɓɓe en fassirino ka ñalawmaji saliɗe ɓe mbi nde ayre ɗo jippi annabijo sallllahu alih w sallam sey wiyata allahumma zid li ummati allah an ɓeddanan ummatore am nde o wi allah ɓeddanan ummatore ɗo ɗon jomirawo jippi ayre nde en fassirino ñalawmare salinde man za alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaifu lahu abafan kasira en mbi ɗum sawabul ussi limgal man yahan dow ussu nden annabi sallallahu alih w sallam o lori o wi allahuma zid li ummati allah ɓeddanan ummatore am nden jomirawo jippi ni ayare innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi gayri hisab sakkoɓe mana muyɓe allah hebbinanan ɓe mana hokkamɓe jawdi maɓɓe wala limgal hokkamɓe baraji maɓɓe wala limgal to ayare ɗo nde wari nder jumla ayaje fuɗɗude diga wa anfiqu fi sabilillahi ko kuma fuɗɗude diga yasalunaka maza yunfiquna diga hisbere salinde ha wari ɗo ɗe patɗe ɗo ha dow siyaku ɗume ɗe ɗo sakka ha yimɓe sigata jawdi muɗum mana marɓe jawdi ha sigata jawdi muɗum kanjum waɗi jomirawo wiyata masalu alladina yunfiquna wara fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbilatin 100 habba wallahu jomirawo yudaifu oɗo sowana liman yashau wallahu jomirawo waasi on o peeciɗo alimun o annduɗo bo ko waɗi jomirawo wi o waasi on ɗo mana sowgo maako wala keero o sowanan ɓiɓɓe adama wala keerol fannu sembe anniye maɗa fannu ko a sakkata nden fannu no jomirawo bo soyinte to haɗɗo wodi ɓe wiyata toni jomirawo waɗi misalu be nanta wabbere to holli wabbere man kayre ma nde yaha nde warta awdi to en wi wabbere woore warti 7 gabbe man ɗe warti 7 kala wabbere fu warti awdi ko to gabbe man ɗe warti 7 ayi 7 nde 7 bo hokkete noy hokkete 1,400 ko
to banni gabbe go fayin kanje bo to wodugo anniya ma ɗoɗi kanje bo ɗe pat ɗe lora ɗe warta awdi kanjum on jomirawo sappata ɓe wallahu yudaifu liman yashau ɗo sappa en dedei ko larani sadaka fi sabilillahi. Nam الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى والله لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جمراوي الذين بين ينفقون نفو بكو صدقوا به أمالهم جولة مأبي في سبيل الله دوتة الله ثم هوتي لا يتبعون بتوكينتاكو ما أنفقوا دمكو بصدق كوكو بنفدو منا وجورة ولا أذن ولا ترى أولئك بيدو لهم أجرهم براجهم لهم بودن بين ربهم حاجهم به ولا خوف عليهم كل لنا به ولا هم يحزنون بلا تاكي برسول. ayani ɗo sende wari nde ɗo ɓedda wangitingo sharɗi timmudugo baraji man na wai a'a to a hoosi hunde ma waɗi fi sabilillahi ko a lori a waɗi ɓawo mai fu yahi fa a'a sadaka man woɗi ko yibbintaka sey jomirawo wangitini ɗo no wangitiri bo o wi alladina ɓen yunfikuna satkoɓe amwalahum jawle maɓɓe ɓeɗo hoosa jawle maɓɓe ɓeɗo waɗa sadaka ko ɓeɗo nafade fi sabilillahi ha dow ɗatal Allah summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala ad ɓawo to ɓe arti ɓe waɗi hunde ɗo ha fi sabilillahi ɓe hoosi jawle maɓɓe waɗi ha fi sabilillahi ɗo ɓe lorata ko ɓe tokkina ɓawo man wajore mannan wajore nden ɓe lorata ɓe tokkina asan torra to ɓeɗo ɗo holli en ase sadaka gaɗeteka fi sabilillahi haɗo nder moɗi ɓe yahi ɓe wi ayaje ɗo ɗe ɗiɗi fuu ɓeɗo sappa haala nafaka fi sabilillahi nafaka fi sabilillahi woɓɓe nder tafsira ɗo wi a allazina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi summa la yutbi'una wuuɓi kala sadaka fuu kala none sadakaji kadi fuu maji to yiɗi sadaka fi sabilillahi to yiɗi sadaka ka zakka to yiɗi sadaka ka taɗawu'u to yiɗi sadaka ko irum kaheya fuu nasti ha nder ɗo haɗo ayi jamirawo sey tongi kañum hawsa wiyata hanzare ba gudu ba ta a nana to a waɗi a heɓan temere jeeɗiɗi diga temere jeeɗiɗi go lora dilla wallahu yudaifu liman yashau a wiya nonon a'a sey to ɓaawo a waɗi sadaka fi sabilillahi ɗo a lorayi a waji mo a waɗani ɗo ɓe mbi wari ananta zayd ibnu arqama ɓeɗo taskana kono ɓe dilla fi sabilillahi wakkatel ɓe dillata kono fi sabilillahi ɓe taski ɓe mburtan sey debbo goɗɗo feere wari tawi mo sey wiyata mo ya abal mundir unzur li alladhina yakhrujuna fi sabilillahi haqqan li anna ba'dahum yakhrujuna min ajli akli alfawakihi o wari o wimo hollam yimɓe wurtoɓe kono fi sabilillahi ngam Allah ngam woɓɓe feere ɗo wurta kono ɗo na ngam fi sabilillahi ba ngam ɓe ha ɓe waɗa ka ñamugo fankalloji ha leddi sham on ngam may o wi fakat a'adattu lahum sihaman wa jaba'atan oɗo shiriyani ɓe kuri be nanta ɓaaru muɗum woɗi kuri ɗi o shiri o waɗi o yiɗi hanko man nde na o yahan kono o debbo o hokka ɓe dilla fi sabilillahi nden woodi ɓaaru bo ɗon je o waɗi ha ɓe gatta kuri man o wati o taskani dilla o fi sabilillahi amma sey o wari tawi zaydul arkama o wi hollamo goɗɗo mo laati ɗo yaha kono fi sabilillahi na ngam ɗo yaha bote goɗɗum feere ba sey o wiyatamo la barakallahu fi sihamiki wala jaba'atiki li annaki qad azaytuhum min qabli an tutihim fala hajata lana bi sihamiki o wi Allah ta wannu kuri maɗa ɗo be ɓaaru mai fu Allah ta waɗan ɗi barka ngam a arti a torri ɓe diga a hokkay ɓe a arti a wolli bolle goɗɗe feere dow maɓɓe diga a hokkay ɓe ngam man min wala haaje kuri maɗa
to ase aza mannu haɗɗo kam en ɗo andi wajore kanjum on a waɗa hunde nden diga ɓaawo alors a waɗa ka yeccugo himɓe mi waɗi kaza mi waɗi ko kuma a wi'a goɗɗo mai mi wannaynoma kazana mi hokkayma kazana wakkatiyel kaza ɗo mi waɗanayma kazana a waɗa ka wajugo mo kanjum wiyete mannu azabo a'a na wai aɗo waja mo ba a wolwanan mo bolle ɗe torrata mo ko kuma ɗe sunata mo sanadi ngam ɗume sabbu ngam woodi ko a waɗaninomo to a waɗanaynomo hunde ɗo ni a fotayno a wi'a mo kalimaji ɗo amma nde ha a waɗanimo woodi ko a waɗanimo ko woodi ko a hokkimo fi sabilillahi ngam may jotta ka sai a waɗa ka wollugo bolle man ngam danna ɗum wajore ma kam amma to a walano ko a hokkirimo a fotayno a wi'a mo wolle ma ay kanjum ɗo kanjum wiyete torra to kanjum waɗi jomirawo wiya alladina yunfikuna wala fi sabilillahi summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan to ni goɗɗo o hokki jawdi mako fi sabilillahi nden o tokkinayi felo wajore ɓawoɗo ɗon nden o lori o tokkinayi bo felore ɓawoɗon jomirawo wi lahumu ajruhum inda rabbihim baraji maɓɓe ɗo ha jawmiɓe ala khawfun alayhim wala hum yahzanuna kulol ko wulli fu hullayɓe ko sunata fu bo sunataɓe khawfu ɗo sappa hunde nde aɗo tammi nde waran nde waray kaza ɗo waran no wartata to ɓernde ma sei waɗa ka hultorgo kaza go ka no warirta kala ko a anda ɗo yeeso ma fu khawfu ɗum wi'ete nden husdu bo ko waɗi no saali kaza waɗi no saali nda no wari nda no waɗa nda no wari a waɗa ka mettingo a waɗa ka ngatugo a waɗa ka sunugo ɗuma nde a numti hunde ɗo fot sei ɓe sune kanjum wiyete husdu to wat sakkoɓe jawdi maɓɓe ha fi sabilillahi nden bo ɓe lorata ko ɓe waja mana ɓe tokkinta ko wajore ɓe lorta ko bo ɓe fela to ɓeɗe ɗo fa jomirawo wi baraji maɓɓe ɗo ha Allah mana dede ko ɓe waɗi ɗo be shawɗi jomirawo sowanta ɓe ɗum fuu majum ɗum ɗo ha Allah nden ko hulni hulnataɓe ko sunata bo sunataɓe Allah waɗu e nder maɓɓe nam qawlun ma'ruf wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim jomirawi qawlun konngol ma'rufun bongol wa maghfiratun e farwe khayrun ɓuri min sadaqatin dininta sadaka ka azan torra yatba'uha tokkataka wallahu jomirawo ganiyun o jeynikiɗo halimun o muyɗo haɗɗo ayare ɗo nde wari nde ɗo wangita nde ɗo wi'a qawlun ma'rufun konngol bongol ase sadaka fi sabilillahi na sei jawdi je a hokkata tan ba to ni a hokkan a waja ndikka to a hokkayi a wolli konngol ngol welata marɗo haaje ɗo ɗaɓɓituɗo ha maɗa ko kuma mo handi a hokka ɗum a hokkay ɗum a wi'a mo kalimawol bongol haɗɗo hadis on no warata alkalimatu ɗayibatu sadaqatu a wi'a goɗɗo kalimawol ko welata mo o nana belɗum wakkatiyel man wakkati a wiyata mo kalimawol o kanjuma ɗum ɗo nder sadaka amma sei sharɗi fa to o tabbitintako mana ɓawaɗo ɗo yata ko warta a fewi mo ngam goɗɗo feere o wiyete kalimawol bongol anaka non noon ka welima diga ɓawo sei a tawa ɗum fewre on ko kuma ɓawo sei a tawa ɗum esto on to kañum ɗo ɗum wala nder kalimatu ɗayibati sadakatu kalimatu ɗayi sadakata ko a wi'a goɗɗo gonga amma a wi'iran mo je o nanata belɗum nde o numti pat bo o andi a fewaymo a yeccimo gonga a sunaymo bo to ɗo kañum qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadakatin yatba'u adha nonon maghfiratun bo farwe mana woɓɓe feere aynane wakkati zakka fi sabilillahi ɗo waɗe mana wakkati en ɗum ɗo ittano zakka goɗɗo wawan wara tawama an a jawmu jawdi hanko bo o talaka o jaɓowo zakka sei o wara o wi'e hokkam haqqe Allah je woni hama ɗo an woni jawmu jawdi an on woni hokkowo sei o wara o tawe o telɓe haqqe Allah je woni hama ɗo a hokkam to kanjum ɗum ɗo suna woɓɓe feere he jamra wi o maghfiratun khayrun min sadakatin yatba'u hadha a faranɓe goɗɗo to wari waɗi ilha o ɓillanima dow sei a hokka mo o ɓillanima
do si a hokka mo sadaka fi sabilillahi to yiɗi ɗum sadaka kabaraji to yiɗi ɗum sadaka vurtugo kono fi sabilillahi may to yiɗi bo ɗum sadaka zakka o wari o ɓillanima si a hokka mo to a hokkimo do o ɓillanima na ayi yonki yiɗa ɓillane bo goɗɗo o ƴamama hannde janngo bo lora o ƴamama paɓɓi janngo bo o ƴamama to dole no a yiɗiri a mariri shawu ko a yiɗi ko pat ɓernde maɗa mettan to kañum sitemira wiya o magfiratum hayru min sadakate a faranno dow ilhahuɗo ta wi'umo bo kalimawol je sunata mo haɗo to en laari mujmalu ayaje ɗo jumla maje ɓe fuu se en tawa jawmirawo ɗo solla marɓe jawdi hokka ɓe wala to haɗo modi ɓe laari ɓe mbi nder dinaji pat ko nder shari'aji annabo en saliɓe pat wala shari'a waɗi ihtimamu dow ittisadu julɓe yetti dina islama. Dina islama kaɗo lorni hakkilo ko ndey mo marɗo hokka mo wala marɗo hokka mo wala nder marɓe hokka mo wala ɗo ɗum ɗo jomirawo se waɗi ka'idaji goɗɗi feere o waɗi goɗɗi feere wajibi an marɗo a itta hokka mo wala ɓawoɗo ɗon bo o waɗi kuje feere bo ɗum sunna on a waɗa hunde feere bo ɗum jiɗa ɗum on ɗum jomirawo lori holli barajiji man tawa laari zakka jomirawo waɗi wajibi wakkatel annabijo sallallahu alaihi wa sallam o yerɓa Mu'adh ibn Jabal ha Yaman ay nder wasiya je o waɗanimo o wi qul lahum wajabat alayhim zakatu tu'kazu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim o wi a wi'aɓe nder ko a wiyata yimɓe Yaman zakka wajibi dow maɓɓe mana Allah farliɗini zakka dow maɓɓe dole ɓe itta zakka zakka mai goɗo ka wayi ɓe jaɓa ka ha jeynitiɓe maɓɓe ɓe lora ɓe hoora ka ha ɓe wala jamirawo nde o andi o waɗi yimɓe geɓe ɗiɗi o waɗi ɓeɗo ɗo ɓe marɓe o waɗi ɓeɗo ɗo bo ɓe wala se o waɗi marɗo ɗo dole maɗa a itta nder ko a mari ɗo ha hitande a hokka mo wala to a remowo on a itta ushuru to asama yarnante to bo leddi on mana an ɗo yarnata be hoore maɗa a itta ɗume nisful ushuri to bo ɗum jawdi on ceede on pildeteɗe a itta ruɓɓul ushuri ko ushuru ko nisful ushuri ko ruɓɓul ushuri ɗo ka haqqe on Allah waɗi an marɗo dole ma itta hokka mo wala nden jomirawo non laari mura'atu ko waɗi nder hikkimaji man Allah waɗi jawdi hatta fi sabilillahi kono fi sabilillahi to ɓe wurti ɓe ɗa heɓa ndala boy ko jomirawo se waɗi jawdi man ta ndi laata ndi ɓe haɓi tan ma fa Allahu ala rasulihi min alil ɓure falillahi wa li rasulihi wa li zil qurbe wal yatame wal masakini wabni sabili kay la yakuna dulatan bayna al-aghniyai minhum kay la yakuna dulatan bayna al-aghniyai mana ta jawde man ndi laata duula ɗiɗo tara hakkunde marɓe be marɓe tan ba fulɓe wiyata ko nde goɗɗo hebbitinan ewde jawdi Allah waɗi ndi ka'ida ko ndey marɓe itta hokka ɓe wala heɓa marɓe hamɓe Allah hokkan ɓe baraji to ɓe itti ɓe hokki ɓe wala bo hamɓe bo fayin Allah ɓamtani ɓe dedei wala maɓɓe ɗo sanadi oɗo ɗo ɗo mari ɗo mana husnul mu'amala se waɗata nangu hakkunde marɓe be ɓe wala kanjum waɗi jomirawo se waɗi hatta kono fi sabilillahi ɓawo warto waɗi zakka farilla ɗo ka kala mo mari jawdi fu se waɗi to ɓe wurta fi sabilillahi to ɓe wurtine kono fi sabilillahi bo walamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumusahu wali rasuli wali zulku wala tameno sakini on anda to on wurtine kono fi sabilillahi on heɓi ndalagu na on heɓi ndalagu na to na ayi onon ɓeɗon mari haqqe jawdi ɗo onon ɓeyi soori yonkiji muɗum woɓɓe moɗon maayi bako woɓɓe feere heɓa to onon luttuɓe ɗo onon mari ko aa jamirawi kumsu kam kañum ka Allah be annabijo muɗum walillahi wa rasuli wali zil qurbe wal yatame wal masakini dole ko on heɓi on waɗi ndalago fu sey on hosa kumusul mali to on hosi kumusu may sey on yerɓa ha baytal mali bo nane ma to wallete hananta julɓe fuu muɗum hokkete taran ɓe fima hunde nde baytal mali ha wakkati dawla islama ɗon to kala ko warti ha baytal ɗo pat julɓe pat ɗo mari ene wi seydna oumar on feɗɗi feni waɗugo ɗum wakkati en jawdi ɗuuɗi nane ka to ndalago wari ɓe sendan ndalago man tan to wari ɗo se o waɗa ɓe senna ɓe turana muhajirine koye mbeɗan sarin koye ɓe turana ko ɓe en sey jawdi man ndiyendi ɗuuɗi warti baytal mali deƴƴititako mana ko ndi jawdi ɗo ha baytal mali wakkati en ɓe yehi ɓe ñaami kasrol abiyam dawla farisa ɓe warti jawdi ɓe rufi ha yeeso seydna oumar seydna oumar se waɗi ka wokugo oɗo woka ɓeɗo mbiya se waɗi ngam ɓe wi
ɓe juugi suleje ɗe kangeeri ha julurde annabi to aɗo dari haɗo anda mo woni hattoni ay kin ɗuɗugo maje ako sayyidina Umar so waɗi ka woyugo ɓe mbimo a seyanna a woyan o wi aa ɗum ɗo ɗo ɗum nastata ko nder yimɓe koyna fu fitina tokki ɓaawo maɓɓe to ɗoɗɗon se o hoosi o wi to haanay jawdi ɗo ndi jooɗa banni se o ɗaɓɓiti Salman al Farisi fe wi to hamɓe kano ɓe gaɗanno diwanu ɓe mbindata mana ko en mbiyata zamanu mere ɗo voca kanjum ko ɓe waɗata ɓe waɗan catalogue yimɓe ɓe waɗa voca maɓɓe to ɗoɗɗon en andi ɓe wari ɓe wi to hankon amirul mu'minin sayyidina Umar ɓe windan inde mako o wi aa bappa annabijo ɗon Abbas on ɓe artata windugo arande to Abbas ɓe windi inde mako hanko on number 1 ha diwanul aɗa'i hankon ɓe arti windugo inde mako nden ɓawo ɗoɗɗon ɓe lori ɓe windi o wi ɓe se ɓe winda inde mako o wi aa dadiraɓe julɓe ɗon ɗon bo ɓe wi to nden ka ha ɓe fuɗɗira be Hafsatu o wi Aishatu ɗon Hafsatu ɓi yiko on ɓe fuɗɗira be Aisha nden ɓe vindi seyda Aisha ɓe lori ɓe tokki seyda Hafsatu nden ɓe lori ɓe jeeri luttuɗum roɓe annabijo fu nde ɓe timmini so wi to jotta ka sey yimɓe Badar on ɗo ɓe wi to ɓe fuɗɗira be inde mako donc sayyidina Umar ha daraja tataɓo o sigi hoore mako nden ɓe windi mo nder yimɓe Badar ɓawo ɗoɗɗon yimɓe Bay'atu Ridwani ɓawo ɗoɗɗon nden yimɓe Fathu Makkata ɓawo ɗoɗɗon julɓe fuu kadi ɓe hawti ɓe windi kala julɗo gonɗo ha Madina pat sede ɓe windi inde mako dow tasnifu ɗo ayi hanko Abbas hankon ɓe arti kala lewru fu ɓe wurtinan mo dirham 12,000 hanko kanjum ɓe hokkata mo nden dadiraɓe julɓe ɓe hokkan ɓe dirham 10,000 nden yimɓe Badar hamɓe ɓe ɗo hokka ɓe komojo fu dirham 5,000 nden ɓawo ɗoɗɗon se yimɓe Bay'atu Ridwan yimɓe Udu hamɓe mo komojo ɓe ɗo hokka ɗum dirham 4,000 se yimɓe Bay'atu Ridwani hamɓe ko komoɓe ɗo hokka ɗum dirham 3,000 nden yimɓe Fathu Makkata hamɓe ko komoɓe ɗo hokka ɗum dirham 2,000 nden se luttuɗum julɓe fuu muɗum kadi komojo heɓan dirham 1,000 to kala nde lewru waɗi fuu ɗo seto ɓe mburtinde ha Baytal Mali ɓe sendani julɓe fuu muɗum laati bana albashi ni amma ɗume to a julɗo ni aɗo mari geɗam to ɗo ɗum fuu ɗum hikima islama je waɗi ngam ɗume waɗa tanangum hakkunde ɗon be wala marɓe itta jawdi maɓɓe ɓe hokka ɓe wala marɓe itta jawdi maɓɓe ɓe hokka ɓe wala kanjum on jomira se waɗi ɗum dow marhalaji tati arande ka wajibi kanjum on zakka nden ɗiɗaɓol bo mustahabbu nden jomira lori waɗi haqqe ha dow jawdi ko ndey haqqe ɗo hotana jawmu haqqe kanjum waɗi ɓi adama to oɗo mari jawdi ndiɗo mari haqqe ha mako hanko oɗo mari haqqe mari Allah ɗo mari haqqe mari nden to o tawaka bo fayin haqqe yimɓe ɗo ha mari to ɗo yeɗi haqqe Allah ɗo ha mari be ɗume kanjum on hokkugo zakka be ɗume fayin be waɗugo sadaka kata ɗawu ka fi sabilillahi to bo o mayi o wala ɗon bo haqqe yimɓe ɗo hama nden oɗo mari haqqe ha jawdi man tataɓum bo kanjum on sulusu oɗo mari bawɗe sulusu ɗo o hokka mo yiɗi fu sharɗi o hokkata rono la wasiyata li warisin oɗo mari wasiya je o waɗanta sulusu jawdi mako oɗo hosani ɗo kadi ga o geeto se o hosa sulusu mari o hokka mo yiɗi to yiɗi ɗum goɗɗo to yiɗi ɗum kugal kayru ɗo kam o yiɗi fu sharia dangnani mo sulusani ko lutti bo ɗo ko o wala haqqe ɗon bo haqqe ronoɓe on se to o mayi ɗon bo Allah sendini ko moyɗo fu nda geɗal muɗum to ɗo kanjum on haqqeji ɗi Allah waɗi ha jawɗi ngam nafu maari huuɓa ta laata yimɓe gotel tan ɓeɗo jogi to a laayi nisamu no duniyaru weyta jotta si a tawa yimɓe wurti dow fitra yimɓe wurti dow fitra to yimɓe wurti dow fitra bo to ɗo wala ko Allah sallititako dow maɓɓe Allah reenu en wurtugo dow fitra kanjum warti zakka ko laati wajibi ɗo se to fottini goɗɗo hokkata en ngala sembe je warata tawa goɗɗo jaɓa zakka be sembe ha mako en ngala ɗum jotta ha zamanu meɗen nden sadakata ɗawu se mo yiɗi hokkata nden bo no o yiɗiri warti yimɓe sotti ha dow ka'ida kay haye yotti jotta ka haqqeji goɗɗi ɗi fuu maji maɗi majji ɗo kawai ha julɓe man ɓe ngoni diina man ka ɗon haqqeji man patɗi walli en jitita ko report je OIC al-Munazzama al-Islamiyya al-Alamiya wurtini diga 2014 hijira ɗo mari ujune miladiya ɗo mari 2014 ƙungiya julɓe duniyaru ɓe wurtini ɓe laari jawdi je julɓe mari ha duniyaru
ɓe yi limngal julɓe ha duniyaru sei ɓe mbi to ni julɓe duniyaru fuu ɓe ittan zakka maɓɓe no Allah wi nden ɓe hokka talaka en julɓe ha duniyaru da wala julɗo joɗanno be talakaku, wala julɗo goto joɗata be talakaku. en andi ha ɗo ha leddi meɗen tan to goɗɗo wari waɗugo o waɗan o nastan siyasa mako sei to waɗi declaring jawdi mako oɗo mari trillion kaza, oɗo mari trillion kaza. to goɗɗo maran trillion gotel, to maran trillion 40 ha jawdi mako, zakka mako trillion gotel kala hitande fu. trillion gotel bo kanjum on billion dubu, billion dubu bo kanjum on ɗume million dubu. to million ujunere kanjum woni billion, billion ujunere bo kanjum woni trillion. to a tawan da ha wuro mako tan o wawan o hosa yimɓe ujunere nde ujunere kanjum o sendana ko mojo millionre mana o waran o hosa yimɓe million ɗaya, yimɓe millionre o hokka ko mojo millionre ha nduɓu. mawri bo o hokka ɓeɗo ɗo, mawri bo o hokka ɓeɗo ɗo, nden talaka luttana leddi, talaka luttatako. to sen lutugo men ha fitra kanjum waɗi jotta talaka ko ɗuuɗi ha julɓe. lutugo fitra sottugo ka'idaji ɗi Allah wallini on ɗo en lortano dow ka'idaji ɗo da kala julɗo fu o janitiɗo ha duniyaru. to ɗo kañum ayara ɗo nde sawi qawlun ma'rufun wa mawdiratun khayrun min sadakatin yatba'uha adha wallahu jawmirawo ganiyun o janitiɗo halimun o muyɗo. Naam. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا أولئك أصحاب النار والله لا يهدي القوم الكافرين. جبراوي يا أيها الذين آمنوا يا أولي المؤمنين لا تبطلوا تاون صدقاتكم صدقاجي موɗo بالمن ببجوجه والأذى تر كالذي بنا on yunfiqu satko ko nafo malahu jawdi mako ri'a annasi ngam yirugo yimɓe ngam riya wala yuminu o nuɗɗinta wala yuminu ɓe nuɗɗintako billahi be jomirawo wal yawmi lakiri e ñalawmare ragarere. wa masaluhu misalu mako ka masali safwanin bana misalu tapare alayhi turabun bulbulɗiɗo ha dow mare fa asabahu wabilun iyende wabilire se wari toɓi ha dow hayre man fatarakahu se accinde saldan nde yornde ɓotone la yaqdiruna ɓe mbawatako ɓe ngala bawɗe ala shay'in dow ko ɗume mimma kasabu ɗum koɓe faggiti. ulaika wallahu jamirawo ulaika ɓeɗo ɗo asabu neri wallahu jamirawo la yahdi o anditatako qawman yimɓe kafirina hufriɓe. ayare ɗo nde wari nde ɗo hulna yimɓe waɗoɓe jawdi muɗum ɓe mbi'a fi sabilillahi amma bona fi sabilillahi ba. ya ayyuhalladhina amanu ya ulul mu'minin la tunfiqu sadaqatikum la tubdilu sadaqatikum onon mu'minin ta wonne sadakaji moɗon bil manni be gajoje wal aza e torra en fassiri no manni be aza fu. ya lazina la tubdilu sadaqatikum bil manni kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi bana on satko jawdi mako moy on wonnata sadaka wako fi sabilillahi be nanta wajore be torra to andamo kallazi bana on yunfiqu malahu ri'a an-nasi oɗo satka jawdi mako ko oɗo nafa nder jawdi mako oɗo nafa nder jawdi mako ri'a an-nasi ngam yimɓe yi'a mana oɗo waɗa ko o watta fu ngam riya nane heftugo ɗum caɗɗum amma jotta ka en ɗo andi goɗɗo feere
oɗon nder leddi meɗen arewa ɗo to a wari a torimo haaje o waɗante amma be sharɗi sei o wadda caméra ɓe ɗo hoose aɗo tora torde maɗa hanko bo itta torde man o hokka maɗa nden sei o waɗa ha duniyaru fu laara o waɗani wane kaza to a yerdi nonnon o waɗanama to a yerdai nonnon bo o waɗantama nden en andi jotta shawuji goɗo feere sei o shirya nyamdu ɗundu o mofta yimɓe wara nyama amma ngam haaje mako ɗume ngam haaje mako ɓe waɗa viwin nyamdu man ko ɓe waɗa viwin nyamoɓe man ɓe sankita duniyaru laara wane ɗo nyamna yimɓe nonnon bo goɗo feere to o hokkan hunde sei to o wari o waɗima oɗo ɗo joga bana irin gay lar jotta ɓe sendata buhuji ɗo sei to ɓe wari ɓe darni maɗa oɗo ɗo joga sera buhu a joga sera buhu ɓe ɗo hokke ɓe hosama hoto sei o sankita duniyaru nda wane fu mi hokkimo to ɗo hamɓe on waɗoɓe ri'a annasi to a anda moyjo on wonnata kuugal mako fi sabilillahi yanadina wala tuɗilu sadakati mum nani walata ta wonne sadakaji moɗon be bajoje be torra to moy on woni wonno sadaka mako be bajoje be torra ɗo kalladi yunfiku ma law ri'a annasi kala no a sakkiri jawdi maɗa fu kala no a waɗi ndi fu a hoosi jawdi a sakkini amma fa ngam yimɓe yi'a mana a waɗi ɗum ngam riya mo on watta hunde muɗum ngam riya alladi la yuminu billahi wal yawmil akhir ngam to goɗɗo ɗo nuɗɗini Allah oɗo andi o waɗan amma ko o watta ɗo o waɗan ɗum ngam Allah hokka mo baraji on to hunde ɗo to o waɗan nde o wala haaje goɗɗo anda nde en andi ɗon nder jeeɗiɗo ɓe Allah ɗonata nyande ɗawdi fu wala se nyande man kanjum nyande darngal ko to ɗo ɗon nder maɓɓe rajulun ata sadakatan hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu ɗon nder yimɓe jeeɗiɗi ɓe Allah waɗata nder ɗawdi al arshi nder darngal goɗɗo mo o waɗi sadaka ɗo o yuttini ka ha nyamo mako anda ko nano mako hokki nyamo mako anda ko nano mako hokki ɗo laata a hokka goɗɗo ɗo hanko tan andi a waddina mo bo jotta wodi ko ɓe ɗo waɗa ɗum ɗo fottanam hakkano derke noon ɓe waɗi ɓe hawti hoore maɓɓe nde ɓe hawti hoore maɓɓe ɗo kamɓe ɗo ɓe waɗi hoɓinde hoore maɓɓe al infaqu nyamnugo fi sabilillahi nden nda akawun man a hokka ko a hokkata fu ha akawun ɗo ta yecci inde maɗa bo hamɓe bo ɓe hoosan ɗum ɓe yaha ɓe sarrifa ɗum ɓe yaha to ɗum hunde defugon ɓe defa to jawdi me ɗuuɗi ɓe jotta ɓe ɗo waɗa iftaru sahimin kala nde weeti fu hakkano ɓe moftan sei ɓe defa nyamdu ɓe wara ɓeɗo senda ha julurɗe ayi an a hokki an tan andi a hokki ha yonki maɗa sei bo to a yecci goɗɗo feere hamɓe bo ɓe yi ceede tan nasti ha akawun maɓɓe ɓe hosande bo ɓe defa de fi sabillahi nder man goɗɗo feere sei wurtina so o wi o yiɗi ɓe wasanamo woru amma ta ɓe yecca inde makko mana ɓe wasanamo bohol sei o tura ceede ɓe yaha ɓe laara wuro nder ladde ha anda moyjo on waɗi wowru man ma ɓe waɗa wowru man laata to irum sadakaji ɗo waɗoɓe irum maji nane ma kamɓe ɓeɗo waɗa ngam ɓe yiɗa yimɓe anda ɓe man nam lallay sadakaji ɗon ɗi handi a wolwa alladina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniyatan lallay ba jomirawo yiɗi a ñukkina sadaka o yiɗi a wangina ka bo amma no on ñukkingo ka waɗi ñukkingo ka kam ɓe wi a waɗa hunde ha amma a andamo a hokki en andi ha saudiya araɓe ɗon no waɗa irum man nane nder ko baba meɗi yeccugo en oɗo jooɗi ha kaaba oɗo tasba sei goɗɗo feere wari hoosi tamre ceede sei sakkini ha dow mako wi haza min zakati ko o yeita bo goɗɗo man majji nder yimɓe ɓeɗo waɗa ha nokkure ɗawafu on ko o yeita o laara ɗum moy on hokki mo ma goɗɗo man arti dilli majjiti one nde warta ɗo ɗum ceede ɗuɗɗe no irum maɓɓe ɗo waɗa ɓe haɓan ɓe hokkata goɗɗo anda ɓe hokkima no haɗɗo moɗi ɓe sei fasiri zakka ka alaniya to kanjum on zakka to a hokki zakka yiɗama a wi'a wane mi hokki zakka ko ɗeke moɗi ɓe feere wi ta wolu amma yiɗama a wi'a goɗɗo nda ɗo nder zakka am on to ɗo kanjum woni sadaka alaniyatu alladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur ay sirran wa alaniyatan zakka sirri kanka on Allah artiri koɗi kanka ɓuri daraja kanka on jawmirawo sowata barajiji muɗum keerol wara
wallahu yudaifu liman yasha'u ko kuma lahum ajruhum inda rabbih baraji mabɓe ɗo Allah maɗa a hokki Allah on Allah bo jaɓan siginama lallay Allah hokkete ñandere nde a marata haaje nde saari maɗa to ɗo kañum en yi enen jotta kusan ɗum famɗiti ha zamanu re naam lallay yimɓe kayru timmata ko ndey ba en sappi derke en waɗoɓe ɗum haɗɗo ɓe hawtan ɓe waɗa hunde maɓɓe ɓe yiɗa ɓe anda yimɓe maɓɓe ha jotta bo ɗon waɗoɓe ɗum man ɗon goɗɗo o wurtinan hunde o waɗa o yiɗa a anda hanko on waɗi haɗɗo ɓe mbi a wawan a waɗa irum sadaka man ko ɓe yiɗi haɗɗo ko mara haaje kala ko mojo fu woodi ko wawata sakkugo ta wi'u an a wala to aɗo mari ko a ñaama asawere goɗɗo feere wala ko ñaama balɗe tati ta wi'u an ka aɗo laara ñalɗe ma jeeɗiɗi ɗo tan kanje tan a laarata yotta ka aɗo numa yeeso maaje goɗɗo feere wala ko ñaama ñalɗe ɗiɗi to ɓe mbi nder ñalɗe ma jeeɗiɗi ɗo na andi aɗo mari ñalɗe jeeɗiɗi na laarumo wala ko ñaama balɗe tati hokkumo ñamande hoore lutti jeego haɗɗo hokko fisabilla nawa se marɗo tamba ko moƴo foodi ko mari ngam goɗɗo no o yiyata o wala fu fa woodi ko mari na ɗo yiya a wala na a yehi ko a mari on to a taskiti se a tawa a wala ma ɗo a ɓuri wane be wane be wane kam o woodi mo larata ko duniyaru fuu wala mo ɓuri waɗata ko kañum woni o wiyata nde goɗɗo ɗo laara dow pat o yettata Allah nde goɗɗo ɗo laara les fuu bo yettan Allah mana to aɗo laara ɓe ɓuri ma ko nde a yettata Allah ngam ko heɓi fo a laara wane a heɓino kaza wane wiya to a yettata Allah to bo aɗo laara les on mi ɓuri wane be wane ɗon bo ko ndey nde a jooɗi fo wiyan alhamdulillahi to kañum yirima nde a joɗata a ñaama ha saare maɗa a yiyata aɗo ñaama a yiya ba wala ha ɗum yetti ɗo goɗɗo feere irum man ɗo ñalle tati heɓay an aɗo yawi ɗum goɗɗo bo ñalle tati ase a ɓuri goɗɗo man to haɗɗo ɓe mbi waɗan mo geɗal nden ta waɗno geɗal an fuu a nasti nder ɗume yunfigunan walam fi sabilillahi ɗo en andi seydna ali o lolliri irum man kanko oɗo nder famɗa maral en ha nder bani hashim mana o wala jawɗi oɗo suklani dina nder o wala jawdi man seydna ali ɗo jooɗa o wala ko o ñaama balɗe ɗiɗi tati nder balɗe ɗiɗi tati en andi kono o ɓagiri seyda fatima ayi ɗum tegal on nga Allah waɗi o wala sadaki wala no hokkira sadaki annabi sallallahu alaihi wasallam ƴoni mo wiyata mo jomirawo dugane mi hawte be fadimatu to yawte fu sadaki a wadda wala ko o mari ñande man sey daago be ko ɓorni ha ɓandu mako yotta ko wurti o go tefa ñamande on seyda fatima sey ɓerni so wiyata annabijo yimɓe ɗo muyam aɗo sala yimɓe ɗo muyam asi aɗo siginiyam talakajo bani hacim ɗo an kon a siganiyam annabijo sey wiyata mo na ha am ɗum woni diga ha Allah ɗum woni Allah on dunganiyam o wi to Allah dunganima kam yerdi to ni an ko seydna ali o numi moy o ƴamata sadaki sey o wi ha o yaha o tawa seydna Usman o tefa ñamade ha muɗum o tawi seydna Usman wila ko annabijo wiyam jotta ko mi wala sadaki mi yiɗi hagam seydna Usman a mi efti dongal ɓangal mama seydna Usman bo ayi ɗo te'ano derɗiraɓe Fadimatu man sey efti nayi sadaki mako man sey waɗanimo banni tegal mal ngal waɗiri to kanjum waɗi barka magal ɗuuɗi ɗo sey laati hen ko seydna Ali o jooɗa balɗe ɗiɗi wala ko o ñaama nder sahaba en sey ɓe nana hande seydna Ali fa balɗe ɗiɗi ñaamay defa ñamdu waddanamo ɗo defanimo ñamdu waddanimo sey o nana barotoɗo ɗo tora ha yaasi so ɓe seyda Fadima hosa hokka mo ñamdu ma yombo enen bo ko en ñaama en muño ngam Allah ay o ɓuri en haaje nde o wari o tori enen ka ay en jata en tora en muñanan welo man to hanko seydna Ali oɗon nder ɓe daɗi a yiɗi sama ko ɗon hakko ɗum surol qarsami to kala kujeji kayru fu o daɗiri haman nder man ha sadakaji fi sabilillahi nder sadakaji waɗeteɗi woodi sadaka feere ka Allah farliɗini ka wakkatiyel man hanko tan heɓi waɗi ka ha Allah lori ɓamti kiita man ya lazina iza tanadaytum min rasula faqaddimu bayna yaday najwikum sadaka hanko seydna Ali feere muɗum heɓi ɓe waɗi Allah jippini ayare man a fotai a yiida be annabijo soto a hokki sadaka oɗo yogi dinaru ɓe so si dinaru o hokki sadaka nde hokki sadaka o nasti o yiidi be annabijo ɓe wurti ɓe jooɗi onoɗo wi annabijo mi yiɗi en giida onoɗo hosi dinaru dabre bo onoɗo hokki sadaka onoɗo yiidi be annabijo o jippi ɓe wurti aɓe jawra sey jippi ashfaqtum an tukaddimu bayna yadakum sadaka jawra sey jippini ayarema kiita ayarema sey sottiri hanko tan heɓi fomnuma to haɗo hande saabu ɓeɗo daddattira ha dow banni ɗo nden bo kosɗe maɓɓe on yimɓe larata yaaka to kanjum jomirawo ɗo fillina yimɓe to waɗan hunde fi sabilillahi ta ɓe waɗa bana yimɓe zamanu meɗen watta jotta to a hokki suuno maɗa duniyaru fu anda a hokki jotta en ɗo andi yimɓe feere ɗon to ni
a toran ɓe nder yimɓe ko ɗum ɗume ɓe waɗante. To bo to a hokki ɓe ayaɓe cawane hokkiyam wane hokkiyam to ɗon bo ko ndey on ɓe waɗante. Amma to ɓe andi a hokkan ɓe hokkete wala mo andata ɓe hokkatama. O waɗa ɗum banni hanko on o wawata waɗugo sey ri'a annasi kala ɓe yunfiqu malahu ri'a annasi wala yuminu billahi wala bil akhir. To ayi ko goɗɗo waɗan hunde makko ri'a annasi to ne Allah on mana waɗo hunde ngam riya. Jomirawo sey nanditini kuuɗe makko bako hunde heferɓe. ɗum noon waɗi heferɓe hande to ɓe hokkan hunde sey to ɓe hokkan ngam goɗɗo laara ko kuma ngam ɓe wi'a wane hokki ko wane waɗi ngam nane maɓe nuɗɗinayi Allah ɓe nuɗɗinayi bo ñande darngal. Amma an muminijo aɗa nuɗɗini Allah ɗon ko a hokkata ɗo bo a hokki ngam Allah aɗa tambi bo jomirawo warjete ha lahira ha ndayi a tokkina dokkal maɗa wajore ko kuma fenore. kallazi yunfiqu malahu ri'a annasi wala yuminu billahi wal yawmil akhir famasaluhu. jomirawo sey waɗi misalu waɗowo irum sadaka ɗo. famasaluhu misalu mako kamasali safwani bana misalu tabare. To a yiɗi a anda hokkoɓe hunde ngam riya nane kuuɗe dokkal maɓɓe wayi. famasalu kamasali safwanu ɗum tapaje irum tapaje catuɗe ɓaleje ɓotoɗe ɗo. ay ko maytin yazillu labda an sawati kama zallatil safwanu bil mutanazzili ni nabiga wi ko kama zallati safwanu bil mutanazzili. ay tapare ɓotode nde to hunde kosgal ma umma jooɗi seɗɗani a morsiki a doɗɗi. to kamɓe waɗoɓe riya annasi ɗo ndano ɓe wayi misalu ma e bana tapare on. tapare ɗo alayhi turabun mbulbuldi ɗo ha dow tapare ma. nda tapare nden mbulbuldi wari rufi ha dow maare. nden ɓawo mbulbuldi ɗo jooɗi en andi mbulbuldi ɗenen ɗum wawan ɓorata ko dilla ko wawan mortata ko dilla. mbulbuldi wara jooɗa ha dow tapare no ɗe ɓoliri fu no ɗe ɗiggiri fu. sey jomirawo wi fa sabahu wabilu. iyende waabilire iyende nde ɓe wiyata waabilire bo kayre woni iyende satunde nde wala hendu. nde satunde a nanan nde ɗo wara hande wara nde yotta hande tappi pat bo sei to ilali huuɓi ko hatoy kayre wiyete waabilire. to tapare on nde ɗo ɓalwi sollare ɗo dow maare nden waabilire wari tappinde ɗume luttata alayhi ton fasaba wabilu fatarakahu saldan. se ndiyam go acca wabilire go nde ɗo ɓorowi yoori kollon wala ko woni sollare woni no go wala ko luttiyama. fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. wala ko ɓe wawi ko ɗume nda ɓe waɗino sadaka maɓɓe yahan warta jota kam ñande ɓe marata haaje sadaka ɗo wala ko ɓe tawata. ngam nane ma ɓe waɗi ɗum riya annasi hadis on ɗo kangol wanginta woɓɓe feere ɓe ngaran ñande darngal ɓe wara amalum ka jibali tihamata. kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe huyi bana koseje tihamata. to andi koseje tihamata bo ɓe yehi makka fu ɓe andi koseje man ɗon taari wuro makka ɗo ha caka maaje ko de ke jotta ɓe ɗo wuro waɗi waɗa laabi ɓe ɗo ñiɓa gidan sama jeeɗo maaje amma koseje tihamata to kanjum taari makka ɗe ɗuɗɗe. to koseje man ɓe wi woɓɓe feere ɓe wara ñande darngal koseje maɓɓe kuuɗe maɓɓe bana jawdi tihamata bana koseje tihamata. jomirawo sey wi'a yaare ɓe yiike sey ɓe wi'a Allah am nda kuuɗe ɗe min huyi. ɓe wi nane ma on huyi ngam yimɓe wi'a on huyi on. yimɓe may wi bo kanjum baraji moɗon wala ko on mari ha am dille. kanjum fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. nda ɓe sakkino jawdi ha duniyaru ñande ɓe marata haaje mari bo ɓe ngala bawɗe mari mana ndi arti ndi saayi bana to sollare takki tapare iyende wari looti tapare man. ulaika ashabu neri wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. wallahu jomirawo la yahdi o handitatako qawman yimɓe al-kafirina hofruɓe. naare hallugo hunde ɗo goɗɗo to o waɗan hunde mako ngam riya jomirawo sey nandidinimo be kefeero. Allah renwe mana anduɗo Allah waɗowo kugal ngam Allah wala ko yaalimo be yeeyitugo mana o waɗan hanko ngam Allah. ayare ɗo kanjum on fassirta kam. nam ومثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله وتثبيتا من أنفسهم
كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. Saya jangwo dan ummi abe mare da bo wadi jami don